familles, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Opera hajia wana nahdo, ni wino medne. Sudum ala yedi kam. Min on limbel comme peste o dele place am non. Wulan hay jew go. wallahi lembel kam sa yi tan lembel bom ina dewto jeew tawta lembel o asaka nyiba tawta lembel bolle poy kono lembel gasade nyiba wona jeew foti dum jahnude an be ko wekkitabe non min halal min jeew ma o min hol ko darata yam kanko ko woni hol ko jogini mom o ma jeew ko borim o jeew ko mbaden o mandi min lembel non bu jigi assalamu alaykum bu jigi maaleykum salam hay dara man kane yam hol ko woni problème makko yo lijir hoore makko dum fof so jaggino gorko makko o fiwni o wadi ko furi wadde ko aya ha jeewa lembel gadda dum do galle hede jeew mbaɗɗa Amadou a yalton komi jaltunoɗe jeew min noon woko jinmami haalande ayi abdourahmane ɓuuri yumma ƴoƴ ɓuuri babma ƴoƴ ɓuuri famille ma fof ƴoƴ ayi ngal dewgal ngal naate Sofia est ce que aɗani abdourahmane fiɓani woppu o fiɓi wondude Sofia te noon wallahi abdourahmane ma hoynum an tawi hersani jeew wonde ɗa aɗa yontodira Sofia in woni joom suuda aɗa woni sehlam a hersani ɗum a nanggani hen Allah ne seedi gonɗi ma nani gara koyel ma nani ara an noon haɗa tiiɗi hoore aɗana gañami an haɗa metti ƴiƴam haɗa metti haalande kono jinmi keɗoɗami ko moƴƴi abdourahmane wona neɗɗo moƴƴo wona neɗɗo pewɗo watta hoore hakkille ma jeew Amadou he ay Abdourahmane an ɓuuri ɗum jas an ɓuuri ɗum bonde an Amadou ko woni ay so fuɗɗima nadde debbo so debbo hokki ɗum fof o watta debbo o ko rawandu quoi wonati fijirde ɗum yawa ɗum noon o wadde jeew min jeeyi dumunna o yoni ɗum walla o ndaara debbo goɗɗo mballumi ɗum o heeɓi Amina o addi ɗum ɗo e galle Amina rokki ɗum fof e kesam kesage Abdourahmane yawi ɗum bonni fof ɗum noon ndentinatmami e kesam kesage he so woni balɗe 15 tawat Abdourahmane waɗema barde mi haɗ ɗum hoorema caloɗa kaɗa ɗum ɓandu ma ok Amadou c'est bon mi nani kalɗa ko ngal ɗo dewgal est ce que mbiɗa fonno nadde hen aussi mino est ce que réellement Abdourahmane ne yiɗi kam parce que somi yinno kam ɗum ɗo wonta probléme hakkude amen mais noon mbiɗa andi holno mbaɗani min il faut mi yewtide Sofia
mi baggandira e mum haa mi daña ko cohlumi ko so wonaa ɗum ma hakkunde amen bon muñu mi yaha mi yewtida e mum Sophia mi ƴeewi mi ƴewtindimo mi anndi ko kalɗa ko ko ɗum gonga kono noon wonaa ko cikkuɗa ko woni ko wona ko ɗum jonngom aɗa anndi jeewa kam waddatma e mutal ko hersode gite jekanaaɓe e hersode gite aduna kono wona welamma kam ɓe nganndanɗa hoore makko kudduuji kelɗi ɓane jammi ɗum ɓeekne ɗum noon c'est trop tard ay ko waɗatno ko o waɗano ɗum gila lembel arani o potano ha lembel ara uyomo fewon on waɗa gay cuuray walla omo ara omo ñanto ɗum noon holal min hayso ko simple mbanmi tan min machallah kadi min oɗo sah o bonnata ñalawma hande ko ñalawma min e ma bonnata hande fewat a handadam holko jiɗɗa wattade mi defenma guiɗelam bandam wonkoya mbeɗa anndi tigi jiɗɗa ko yomi haar jiɗɗa ko yomi waɗa neɗɗo fof way kala ɓurɗo moƴƴungari jiɗɗa ko yettaw ko min woni dow kono noon aɗa anndi ko ngandinan maami ali fof ko paama galle o ko anɓe men ngoni ɗo ko yimɓe bonɓe ngoni ɗo ala koɓe ko riwa ayi oɗo wattum gonɗen mi sohlani naata waani hayso wonan haydara ɓanndu ma nduɗo mi yiɗa cuurki memandu te kadi wona ko ɗum aɗa wawi nahde waani pawa barme donketoɗa aɗa laaño e safare walla aɗa addo e goɗɗum neɗɗo iwruma keeci weddo toon posone ɗum noon ko ɗo tigi gonaten nder suudu he mbaɗen ha weela kala ko mbaɗɗen santir ñaam mi waɗa ɗum commande ɗum ara ɗum taw men ɗo siko maaro e tew siko tew ɓolo siko maaro e liƴ Abdourahmane o mo bonnata inde mum ɓurma sabu ko gorko moƴƴo kewɗo jurum bawɗo yurmade an ko woni Amadou jeewa ɗum woni haala ma jeew Abdourahmane joom yurmen Abdourahmane haɗanimɗo dépense Abdourahmane yontaka ɗo suudu wonde Salémar joom yurmen nden waɗa ɗum jeewo ayi diil on mbanno ɗen ayi Abdourahmane jaltuɗo hen ha laaɓi ɗum jiɗi paama wallahi ko piɗɗo ma yidde Sofia te an noon nden feere ma bana daña gacce bonno gurdam ma jeewo watte hoore ma hakkille an hol mbiɗomo noon Abdourahmane to nangi ɗo ɗon nangi ha jondi a wawa wadde hoore ma he ndiyam Amadou jara sese ganda foof ma feewa ko woni fewata an aɗa boni aɗa jaasi an ɗum ko woni andi ko gandintumami horomi yaltuɓe aɗa darna ɓe ɗo aɗa haalna kam ɗe bolle puyɗe anani ko mbimami ko momi ɗon wawi yo wallahi gonɗi ma ɗini yeeso jeew wona nanata haali Abdourahmane nde ko moƴƴi Abdourahmane moƴƴino abdaɗo Amina gacce ma aɗini yeeso maɗi garoy min noon kam mbeɗa felliti jeewo Allah no seedi ñande Abdourahmane hoynuma ha gartuɗa am mbiɗa yomima wallu mi fiyete ha cekkinawma mi yaltinma galle o saabu toon fanuma an mbi Abdourahmane ne ko moƴƴi Abdourahmane salima tout dépasse mbaɗɗa taɓel maɗa yeey Abdourahmane wi a yeyta ɓiima yeyta an kay sa moƴƴuno afma yaltintaki joɗɗa kono wonɗo koyema nin giwa e mawni ko noon mbaɗa haange ɓiɓɓe haram kono ma yi wallahi jeewo wallahi ma yi te wallahi an a Boukary on gonta dañ jaam tawi wona gurdamam feersi min ko yidde saabu Allah jirumami par ce que miɗa andi ka debbo moƴƴo debbo mo ganduɗa o kala lartowo debbo ha yanima yo jaggu juɗum sappo anda dañi debbo moƴƴo par ce que qualité ji debbo fotata ɗo jaggo moƴƴo foof aɗine ma ɗum ɗo noon mata koko fonno rew tan rewi kono haɗa yarno aɗa yaafo mi faami kadi tigui ko kalɗa ko Namour min sa arani yafnadem ko min arata yafnadem par ce que no weywade foof an ka joom gallam te mi yiɗa hay probléme goto wona hakkude men nde cuɓotomami nde mi suɓarakima haydara cuɓrimami ko yidde donc noon nde ɗon yidde kañum poɗɗen rende hano Allah waɗi foof te aussi lelde fotani ardade guille guiɗelam aɗa waɗa commande taw min mboɗo wondo e galle he eyi
waɗata commande taweɗen ɗo e nder galle he kala ko cohluɗen ɗum ara ɗum tawa men ɗo kala ko mbawɗen suklu kala ko mbaɗɗa sentir ko ɗum mbaɗanmi commande ɗum ara ɗum tawa men ɗo nder suudu he tawa yaltani aɗa yaha aɗa moyla boom aɗa yehi yitere nangue a haali gonga ni aɗa andi oɗo galle min hay goto yiida kam ɗo kala ko bonantami ko ɗum tan e paadi defedam tan ɗum e paadi ɗo a haali gonga kadi min mi heppani ko ɓuuri judde ko foof ɓe mbaɗat balle mabɓe ɗiɗi min mbaɗa jontani mum fo balle muɗum ɗiɗi mi heppani noon no mbiruɗani ko noon mbaɗami fadan heddere ko wona heppani min ɓuurma wasde heppude yi ay affaire Fatima yo jeewo yo min mi yiɗa haale ɗo ko lembel woni ɗo lembel waɗi ɗo faa to jiɗi ko kalnam tan ko jiɗɗa jamma continue ɗum wallahi kala ko mbawɗa yiɗ min ko ɗum jinmi kala ko jiɗmi ko ɗum jiɗɗa koɓe tampina koye mabɓe tan ɗo ko lembel woni ɗo noon wallahi wallahi tigi kadi mi haalnanimo noon aɗa andi lembelaɓe eɓe cafi sukar eɓe cafi lamdam ko ɗum ɓe jiyata ɓerde mabɓe ne fasata wala koɓe mbawi hen noon billahi kala mbo wuuri tan ha mayiɗa e resari lembel sika mayi jarani yimɓe ne ubboye ma dase tan totton dawaɗi ƴakka ha laaɓ garton ɓofta ɗon kamɓe jogui sukar kamɓe jogui lamdam paske min ko an wawi kam famde gonga ni neɗɗo sa dañi hunde ma jiɗɗa ko fawde hen jungo ma fawa hen koyngal ma mais aussi haydara forceraki hunde foof arat ko naturel donc noon min aussi aɗa yarlo aɗa yaafo won hakke mo joguimi hen mais ha joni ko wiide mi yaafamum tan min mbaɗ ɗum taw hay goto min forsani goɗɗo yarle ma mi yaafama ko heddi ko noon miɗa heydi ɗo no gommi ɗo eyi min cikkanno so fewdi kettare maddinima ñamata ko tagi mi ñamata min haalat ma wona gueddowo de hay so en mbaɗidiri so addi ñamdo mi ñamata ha mi haata gonga ma joni noon no mbatten fat mi yaha mi ƴewanma ko ñamɗa d' accord sa leeli noon tawa mi faɗɗima ala kay min wima noon waɗam ni piɗɗi ɗam wata waɗam ni ɓinguelnena wata waɗam ni ñiiri mballi kitene sini ñamde ñiiri mballi kitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa ƴurɗe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam Sophia nden jeyo ande ko alfada mum ɗo en mi salmintama ni allah yam weltaki amo anne an aɗa waɗi jonguede yan hanki mi haaɓe joom galle meɗen tan garaɗo wulliyam ko hamma fewdemdemo ɗum ko hamma waɗandemo ɗum mais laamum machallah eyi o tawi kam mbeɗa jooɗi o ari o yafnimamum ko ɗum ɗo woni gorko kadi mi yaafimom andi kadi aɗa yarlo aɗa yaafo nen mi yalli mi yaafimama annene an kam bom holko rendinma e Abdourahmane nen jew an accata wawde min mbade an haydara rendinani min hakkude gorko e debbo yejjit ɗum aɗa ngo holɗum o tawi kam mbeɗa jooɗi kam ko keyɗuɗo mbimi noon hannde mbandan mum ko sur le plan mo gandanɗa hoore ma mo meeɗa yaade hay nokku mo hay goto meeɗa yiide machallah te wiyam son pari ko mbaɗan dessert o jimmi waɗi ɗum ko sigiri goto tokoso min beddodiri jagnagoji bon worom de mum sarsetta ko ɗum woni nen jew andi ko jiɗi fenna ham kafe seeɗa mi yara mbeɗen dow nani ok ala probléme wiya dow nen jew ko tampuro
almadi ka med waɗa restauration ko tagma yinna min yoɗi mi meeɗa wadde restauration gomiran koye fijji mbiɗa ka pijo eyi ñande mbaɗɗa gonga ma yi ko yoɗi ha ɗum ko ɓuri ɗum mawnude nden ara e puis portable ala ɗon ko mbatta portable namudu ñam ɗum gas o filmat ɗum ala ñam ɗum gas ɗum ñaccitama ɗo film yo telma ɗum ene yoɗi hande fewi ha ƴew ɗum nden gonon ɗum ñaama il faut mi yeeɓa ha mi para ala jimmi ko ñaama par ce que min ko an defalmi ɗum ar ñaami bisimillah wonko welayni ha welayni ɓeɗo jeewɓe kala mo accani tan wurdude mu'en billahi wallahi sa renaka aɗa wawi hasbede tan guila aɗa ɓorni cuuɗi Allah wiyete wonɗa sa yari lowol ma mi tottima sañi ma yari ko heddi ko noon koye dow meɗen gonaten koye meɗen mbaɗen ko beleɗen ɗo noon ha jamma sa tampan tan mi tampata wonko an kam mbarona joni ko wonki jogorɗan naɓnade ɗum kam mbar min mbeɗa hatta ɗum mbarona lakara panɗay te ko mbawɗa waɗaneɗe ko ɗum tan mbaɗantama alhamdulillahi rabbil alamin te an so ɗum ɓenni mi nani gonɗuɗo e galɗo komo sinda gonɗuɗo o kañum ala ko woniro e galle he sona pikkal so wona kirtan wona sentiraji ɓandu maɗo fof ko boni te ƴewanam ɗiɗo cumci guddi guddi ƴewta jogoɗa joom galle ma poɗɗa toppitade ɗum ƴewa ko musata ɗum ko yonnata ɗum fof mbaɗana ɗum kono ndaar ɗum no way hersinade kala garɗo koɗo tawɗam ɗo holko wiyatma Allah wawi Abdourahmane meɗo wonde heeke gila hiccanke mbimami ndiga naati reedam ɗo elle jaɓigol wondi reedam e Abdourahmane ɗum noon Abdourahmane sabilillahi wa rasuli yo Allah taccim sirata aɗa ɓuuri miiji yawo Abdourahmane ɗum weeɗa ɗum tami ñaama ɗum billahi wallahi ɗo ɗum gonmi mi annda ɗum goni hakkundami Allah Abdourahmane wallam si fi sabilillahi tan mbiyeɗami ɗum ñaama ɗum Abdourahmane wi eyi anne wallahi komi maayi heege wallam sabi Allah weeɗam ɗum wi eyi hokkam ɗum tan Abdourahmane a jaɓi ñaam Abdourahmane ɗum haɗ ɗum ƴewndi ɗum kam mañi o kam foti yalma tan nawi an tan fewni ha hanti ƴeew ɗum nofuru nduɗo e nofuru ma tek setti so barke rasulullah gaɓɓuɗe noon ɓuuri nanɗo ɗo ma ɗo ƴeew ɗo ƴeewama ɗo ɗum woni ko waɗi ɗo illa ƴeew waare nde comme waare ma haɗen waare ma nde ni waɗi ɗum woni ko feeni kono woro horo masallah Abdourahmane en ñamta ar ñaame nofuru ma ɗo ida tan mi itta aɓɓuge he seeɗa kanaɓe ma wadde nofuru kanaɓe gore wadde nofuru ma ɗumen wallahi ko maaƴi heeg barke rasulullah ɗum ɗon waare ma neɗɗo fof waare noon ɗum fof waare seeɗa non wayi ɗi Abdourahmane ɗum jofta on tan jiɗɗi feccere fittanda wallahi mi taƴani kalanɗa min ɗam gurno men ndu suudu jeewa so tawi ko ni jeewɓe fof mbayi ganda poti tan ko dasede Allah wiyete wallahi min ala fof façon leɗɗe fof
mi leɓtama e nder ndu suudu ngir jeewi ƴeew hande ko kiir ɓaawa janngo ko kuddu cuun wara hakkunde hoore ɓaawa janngo ko heltende jambere korla min billahi wallahi yew sentir kam noon sentir kam ko kaccitari subaka Allah fof mbimani ko sentiraje hoore sentiraje dadorde ha mbatta ƴewde ɗo wotere ɗum ɗam gurdam ko jari yo tan jogoɗa joom galle baaɗo ni poɗɗa toppitade ɗum ala ko kandinɗa e ɗum sowona fiiluji e kiruji mo gasata ɗum jogani gorko de gorko yiɗi ko toppitede aɗa waɗa ɗum ko weeli mais wona dani andal ko wej tan wej et nous sommes des Ivoiriens a famata ɗum joga he gorko noon baadi yeɗede woni gonga noon min de ɗum kam feeraf miiji tan ma ɗum ñaa ñamta koye ɗum de wonɗo kanaɓe de ɗo ngande kuusa timon kam koni Allah yoɓa moƴƴe midi ko gurnama jan juulɗa wallahi gaheke jiɗɗa resam he hay min seydi amma Allah udde tum wallahi jungo Sofia de bajjo o wawi ɗum wallahi neɗɗinga hoore mo feere bonde woni sofaraɓe gonta apprenti wallahi an ka gandu ay min yaha hooram nde hayso yimɓe ne mbaɗa wajif walla ina juulo andi wonata hakkille am he pokri toiteno fe yo mayde das finde suudu jeewa taginoto ɓerɗe ɗe no bona ɓe gaddana lembel tan ɓe mbiya ɓe maaya jeewo so fewnani galle lembel addante te lembel so ari fewna galle toppito joom galle muɗum he hay goto wurata nder jaygol jahnama ha Allah ittuma toon natnuma aljanna jogoɗa ɓernde wiide aɗa rutto toon ɗum hoɗo jiiɗa ɗum ayi won aljanna mo mbiyata noon sari hamina ko ha kam ɗo ko enen jaadat an ñande maayi ha janggo mu hen ande mayata aduna kam kala ko jiiɗa jeɗɗede ɓuuri yiɗanede ɗum jiɗa aɗaman hande ha jon musanma on ɓurde mamɗo bon peut-être joni noon gona adde coɗoɗa wonno pourset en min kam pourset mi ala hen haaju alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ala kulli shay alhamdulillahi khalibil barri ha hoppo ɗum kay ande kuddu boñ ɗo yon mbetani kuddu boñ ɗo abraham meɗe hibbi to less nani alhamdulillahi rabbil alamin yetti Allah no yehi ha amen Amadou woni mbappa tigi ande gede coɓɗe newa ɗum kam honɗum warto to gomiɗo komi naƴƴo watan babba keɗum o ɓaccirta ɗum Namour to paɗa hol gaccoma aɗa yahaɗa Abbo Amadou a saltat walla aɗa Abbo Amadou sababu ñamde wiye ko rendin mon mbiya ko ñamɗo ñamdam accita Amadou waɗa ɗum cooɗo wadde han dow ka kul ko kula men wona joom gala won dow pour ko amino hula a yeeyi to
ton regle to joni Abdourahmane on tagi han jippi mi ley so wona Abdourahmane tagi mi jippata landi dum kay o tottima kalis o total kama modi caggal de jongo ma so wona no caggal jongo ma Abdourahmane ari wadi entube walla mi jippata Fatima min sikkan say dow ni gartirta quoi cikkan no ƴiƴam keccam gaddata ƴiƴam keccam gaddata mar kamɓe mbawi kam saka mi attire ɗo ƴiƴam keccam ƴiƴam maɓɓe kay min an kam jippi ala mo kuli men so wona Abdourahmane lam lombi hakkude men andi kay jippita noon Abdourahmane wonna fi galle o Abdourahmane woni bonɗo haalde makko yo yattu en ha laaɓa ceerno hakkude min e Boukary yo yattu en yo yattu en tan de haalde makko kaali mbiyon Abdourahmane ko juulɗo Abdourahmane moƴƴo kono na fi o bonɗo yo yattu en tan ha laaɓa ceerno hakkude min soɓe haalde Boukary yo yattu en ha laaɓa Fatima kalnotmami mi jogo fulla ma guerre yo wul jaw e galle woto rokko hay goto deg min koye gorkam joguimi affaire kañum kaaldimi haaldane goɗɗum so guerre no wulla rako kañum kaaldam min paari hen haaka Entrez. min de mi meeɗa yiide neɗɗo mbaɗo ni jasde aduna kon ko min naji Sofia ko woni kadi nen jeew Amadou wona nani wiyano mbeɗa fewno ko Abdourahmane kaccitade ha pewdumi ndiɗo kaccitade ornumi ha yooɗi sa wiyaha ya ñama ñamta Amadou tawi ɗon palato wi ko keeɗuɗo fi pala tan ko ha laaɓi cer hay abbe nen jeew a jalat wallahi mi jalande ɗin ko holɗum jalni ɗo mbiɗa andi Amadou ko keyɗu tan Sofia Amadou ko keyɗuɗo imati gallo ala ñamde Amadou wona koye galle heewodi ɗo bottaji ne ndefe ɗo hirande ne ndefe ɗo kaccitade ne ndefe ɗo an mawɗo an ɗum gurɗa ɗo an naafi gagal gurɗa ɗo guerre mo jaɗa ko fiyata ha cakkinawma e poɗonɗa guerre an ala fulla ala fayde maɗo poɗonma haɗa yaha ɗum yaɓere Fatima mettum wona eyyi min tawi Abdourahmane min tawi mettum min tawi moƴƴo loppitta debbo neɗɗo moƴƴo loppitta debbo neɗɗo ha yeey diine an minan kam a yeey diine min ala ko mbawɗo ƴeew mina safanimde haydara hante safani ƴeewanmami ɗo ƴeewan leɗɗal lengal e mbedda billahi Fatima jogo fullo ma ala Abdourahmane ala goɗɗo jogo fullo ma de onon ay naafi gal noon naafi gagal ɓori hoorema nde haydara heɓani wona siti wona haydara naafi gagal ɓori hoorema nde hannde tos kala ko jiɗɗa noon meɗa ma tema ka boko respect par ce que ka jiɗɗo mayi sa dogani kam ka jiɗɗo mayi ay nde hoorem lade billahi walla ƴeew sa renani ɗum o bonnoma o fernanima de ko bonnoma moɗi ar rasul min ko mbawi wiide foof hakkude Boukary yettu en ha laaɓa ceer jam ko namde mon ko dépense mo tottuɗum ha timma ono wiide ko desɗo joni so tam dépense timma ko ɗum tan namdino hey hakkude ma Boukary mi yalta hen de mi yalta hen hande mi yalta hen jahmo a yiiti Boukary ko miñam so woni miñano affaire dépense on ƴeew oɗo adnamɗo dépense mi yiiɗa dépense ma kongo cokko kanko fof tottude kam dépense ha timma fet 5 man dépense nani aduma ala dépense kanko tottu kam dépense min may mbaddata sekke dépense ko kanko won gorkam kanko hokka kam dépense ha timma sa yiiɗo kuuɗe dépense hokka rewma wonɓe dow ɓe wona e min dokkata dépense ittamin ɗo haala kam min ɗum ɗo ne haali kam o wiyan kadi wo komi jogui debbo rewɓe ɗiɗo o waɗa ko ha timma ɓuynel ma o ha wani kam mino wona heego ko haasidagal o yiɗana on palade joɗɗo o yiɗana ɗum a famonmo tan Sofia joni ko Abdourahmane wima Abdourahmane ko wiyatam Abdourahmane wino ken ummoni yahni haɓo yaye makko kono neɗɗo ne haaɓe Amadou sababude ñamde wiye ko rendinmo wiye ko ñamde rendini min ha ɓen gacci kay mi fawata ko ɗum oɗo instant kala ko moƴƴo yiɗani ko hoore makko o wi noon so wiyani noon ko mbiyen an tan famata Amadou ɗe balɗe no wayni ko an tan wawi famdemo nen jam an noon kala ko mbimi Amadou keɓa ɗum wona mi famamo o haydara famitake mo tawi ko kangaɗo yaho haɓɓe walla ƴewnu waɗi kam hen woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiiri mballi gitene sini ñamde ñiiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano digal welani mamuña curki keɓa ƴurɓe ko digal welani reni gondigu ko jam
digal bela yara yeso Sinno ko wuli bubata buyere jabetake Fudo wada samere munyondiren ba mondiren yo Sinno ko wuli bubata